Dia Production présente la 3e édition Hirde Hirande Laccire Hako to Ravenaye. Bandirabi saha fof e yaadiɓe mum kono kadi jamma kala e yontaɓe muɗum on jamma jogoro wonde ko ñande sappo tati lewru décembre sanga 20h ndalankoɓe jogorɓe jirwinde on jamma ko Oumar Fouta jeune talent suka dariɗo e saha muɗum e Nafi Mboup Gawlo pare o jamma ko honorable député Aliou Dembourou Sow président convergence des éleveurs du Sénégal marraine o woni Yuman Nguyen Yangue koɓeɗo Coumba Yero Nalla Sow jeeyaɗo toon to Gori Lakke joɗiɗo toon to Belgique marraine goɗɗo ko Kumbali on jeya ko tonto Agnam Lidouɓe kamne jooɗi ko tonto dawlaji dentuɗe e Amérique bandiraɓe yontaɓe o jamma gasani ene hen witeɓe les invités d'honneur Mansour Dia ko PDG nouvelle bijouterie Dande Leñol on jeya ko tonto Kobillo monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires kono kadi ko ceernajo responsable politique jeyaɗo tonto Ñari Tidiane Bousso ko PDG TB compagnie Kankayri peinture on jeya ko tonto Agnam Siwol Acca Diallo madame Sall ko joom suudu maire mo Bakel ceerno Amadou Sow jeeɗo toon to wuro Dekle Fulɓe bandiraɓe wotomo luuta o jamma jubbude e lowdi Patam Lamiri programme o koni sifori sanga 20h ko nden hoɓɓe bismete mbaɗe e condition ngaji moƴƴi sanga 20h10 golle ɗe puɗɗo 20h15 ko discours Abou Samba Diop gardiɗo Pidi TV 20h30 ko nden artiste garano fuɗɗoto golle muɗum koye nder hen gadduɗo ngo miijo jamma hirde e hirande laccire ha ko ƴettata konngol woni Sali Dia 21h45 ko conférence e toɓɓere subane nde tawi yuɓɓinto on conférence ko Abou Samba Diop e woɗɓe hono makko en ko nden artiste ɗimo kamne toƴƴata dande yimɓeɓe belto koye nder hen ko fada ko yettoto woni nden hirande laccire haako entrée unique woni ticket gote on ɗon jamma kujunnaji ɗi mbuuɗu 10 000 francs CFA so tawi cuɓiɗa ko tabal ngaliɓe joyo kujunnaji nogas woni 100 000 francs CFA bandiraɓe wotomo luuta o jamma yontaɓi kono kadi jamma Patam Lam jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettunan ɗon ko sifa e kelle gadane jayndeji leydi Sénégal joni palen koye jayndeji ɗi alarba tati lewru décembre hitandu junnaji ɗiɗi e nogas e joyyi ko sifa e kelle gadane jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jaynde Sud Quotidien kamɓe musidmen jayniyankoɓe hono no jirɗon no ɓe mbaɗiri e gardinde natal mabɓe mbaɗon ko natal ɓen mennoɗe wonde hooreɓe leyɗele e nder dunde Afrique ɓe mbitande ko Sénégal koko leydi ndi ganduɗa kay ine jokki jaɓɓade ɓen ɓe ganduɗa kañum goni molotoɓe ɗo ete nder leydi ndi ɗum ko caggal ne ɓe mbaɗi toon natal o mo ganduɗa kañum goni Amadou Aydio gonnoɗo ɗo ete hoorejo leydi Cameroun ko noonne kadi omo ganduɗa kañum woni Hissène Habré gonnoɗo ete hoorejo leydi Tchad wondude e Daouda Diawara mo leydi Gambie Amadou Toumani Touré mo leydi Mali kam e omo ganduɗa kañum woni Oumar Sissoko Embalo ɓe kala keeɓino fattange molade ɗo ete nder leydi Sénégal caggal nde laamuji mumen e cammina hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni e jayndi wiyetende jayndi Sud Quotidien kono ɗum ko kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe jeki ha toon to suudu sarɗiji ndu leydi Sénégal ɗum koko yuwiti e ɗin ɗon député ji woni tan ɓen ɗon sarɗiyankoɓe ganduɗa kay e kala e saaha ene mbasa yaade toon to suudu sarɗiyeji ɓe garti noon e wiide kay holko jogori fattitoɓe hen e on ɗon saaha mo ganduɗa kay ngakko walla ni waseɓe tawtorede ɗen ɗon ganduɗa kañum woni ko kewata ɗon golle kewoje toon to suudu sarɗiji to bel ɗum ɗon jogorani e battindeɓe caggal ndeɓe mbaɗi violé woni tan ndeɓe ɗurni ɗen ɗon kuule ɗe ganduɗa kay kañum woni kuule nderije ɗe suudu sarɗiyeji leydi Sénégal ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende e jayde Sud Quotidien e jayde L'As Quotidien kañum yehi ko toon total jaabi ha tirde Cheikh Anta Diop ngal Dakaru ɓe garti noon e on ɗon ñalawma Gulɗo Diaw hakkude ɓe ganduɗa kañum en goni sandaji janggoji toon ɗi kam e dadiɓeɓe ɓe kolliti kay wonande kay ICAT wonno ko temple des savoirs hanki kam wonti ko temple de la violence ko ɗum woni koɓe mbaɗi e kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe mbaɗi e gardinti e natal mabɓe ɓe kolliti wonde kay ɓen
dadiɓe kam e ɓe ganduɗa kañum woni étudiant ji ɗi ene kuccodiri werakaje kam e pettoje lacrymogène ko ɗum kay woni ko ñalli toon hanki e wiide jande ganduɗa kay kañum woni jande las quotidien ko ɗum ko kam musimen janiyankoɓe ɓe garti e wade sek mo ganduɗa kay kuccodirino e ñawoɓe beete ɗum ko caggal nde o hetta toon to pôle judiciaire financiére ko yewti ala haali ganduɗa kay reewi hakkude makko mo ganduɗa kañum woni Amadou Sall ɓiɗɗo e gonnoɗo ete hoorejo leydi Sénégal kono ɗum ko kam musimen janiyankoɓe ɓe garti e on ɗon lieutenant colonel goto taw ko ɓiɗɗo leydi Gambie mo ganduɗa kay ko jaggue e wonno e laamu Yaya Jammeh ɓe kolledi kay ko on woni ko fawa jungo toon to Casamance caggal muɗum noon o tottama ɓe ganduɗa kañum woni autorité ji ɗi leydi Gambie e wiide jayde las quotidien jayde quotidien le quotidien kañum arti koye on ɗon garmi ngara mo ganduɗa kay waɗi hanki toon todduɗal jaabi hatirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ɓe mbitande ko werakaje kam e ko ganduɗa kañum woni pettoje lacrymogène ko ɗum woni ko ñalli toon hanki e wiide kam musimen jani ko ɓe ganduɗa kañumen goni dadiɓe ɓe kañumen ni dokkama yamirore nde natata nder université to mbawa kalmude ɓe ganduɗa kañumen goni étudiant ji ɗi hono no wiiri jandi ganduɗa kay kañum woni jandi wiyetende jandi quotidien le quotidien ko ɗum ko kam musimen jani ko ɓe garti e wali sek mo ganduɗa kay ko condirino e ɓe ganduɗa kañumen goni e loskoɓe ɓe ɗum ko yuti e gonɗon nodda ganduɗa kay wonnodenoma toon to pôle judiciaire financiére e ñalawma hanki o e wiide jandi ganduɗa kay kañum woni jandi quotidien le quotidien jandi tribune quotidien kañum arti koye ɗin ɗon député ji ɗi ganduɗa kay ko sardiyankoɓe ɓe landa Pastef ɓe mbitande ko kamɓe kay oɗo saha joni en daari gam ŋiñje ɓe ganduɗa kañum goni étudiant ji ɗi woni jangoɓe ɓe e dural jaabi hattirdeji ɗi ɓe kotti toon wonde kay ko ɓen kay goni e ŋiñje e boursuji ɗi ganduɗa kay ene heeɓa ɗum ɓe ganduɗa kañumen goni étudiant ji ɗi ko ɗum woni ko waɗi e gardidi natal muɗum jayde wiyetende jayde tribune quotidien kono ɗum ko kamɓe musidɓe e janiyankoɓe ɓe garti on ɗon garmi ngara mo ganduɗa kay waɗi hanki toon to dural jaabi hattirde to hakkude ɓe ganduɗa kañumen goni étudiant ji ɗi kam e ɓe ganduɗa kañumen goni dadiɓe ɓe hono no wiiri jayde ganduɗa kañum woni jayde tribune quotidien jayde guendirel Le Soleil ko hen arti ɓe mbitande ko intifada ko noon kadi circulation o woni yangata o ñalam hanki o kay e on saaha mo ganduɗa kay ko ɗin noon boli taɗiɗi université o ene wayno ɗum ɗon kay waɗino battidino no fewi ɗum ko caggal ɗen ɗon pettoje lacrymogène mo ganduɗa kay dadiɓe ɓe beddima ɗum hakkude mumen e ɓe ganduɗa kañumen goni étudiant ji janggoji toon to dural jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar hono no wiiri jayde ganduɗa kay kañum woni jayde guendire nde Le Soleil kamɓe musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e on ɗon ñalawma gulɗo diaw mo ganduɗa kay kiwino hanki toon to duɗal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop ngal Dakaru on garmi ngara bannoɗo hakkude ɓe ganduɗa kañumen goni ɓe ganduɗa kañumen goni dadiɓe ɓe kam e sandaji janggoji toon to duɗal jaabi hattirde ngal en payi e jayde coftal ɓallide jayde rewmi sport kañum arti ko e Paris Saint-Germain hakkude muɗum e AS Monaco Lamine Camara mo wimbi Lamine Camara ƴettani e rouge e wiide noon raison o holko jeeyi sababu e wiide mabɓe Lamine Camara ƴettani rouge ɗum ene tawe e nder jayde nde ko ɗum ko kam musidɓe janiyankoɓe garti e goɗɗo mo ƴettaka on ko wan visa noon ko petto ɓiɗɗo leydi république démocratique du Congo e wiide mabɓe noon république démocratique du Congo ɓayini doggol ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni jogorɓe tawtorede on ɗon coupe d'Afrique des nations baɗo toon to leydi Maroc kono de kanko yan wisa o tawetake e ngol ɗon doggol jayde wiyetende jayde point actu sport kañum arti koye accréditation wonande kay CAF witi e on ɗon coupe d'Afrique des nations baɗo toon to leydi Maroc ɓe mbi koyno tolni e temedere capanɗe jeeɗiɗi e joyyi e jaydiyanke ɓiɗɗo leydi Sénégal ko kañumen kay keeɓi on ɗon accréditation ummarade e CAF hono no wiiri jayde nde ɓe garti e Ismaïla Sarr mo ganduɗa oɗo saaha joni Sénégal kala nene motti fofago muɗum beele omo jogori yaade coupe d'Afrique des nations walla o jogorani yaade e jayde nde wi ko one wawi o yaaha ene wawi o wasa yaade ɗum woni ko waɗi e gardidi e natal muɗum wonande kay jayde wiyetede e jayde point actu en jeehi e jayde ganduɗa kañum woni jayde record quotidien arti e o mo ganduɗa kañum woni keblo on ɗon kippo mo Crystal Palace ɗo wi Ismaïla Sarr wawa wasde yaade e on ɗon coupe d'Afrique des nations ɗum kay wadde ma wonan fartange tigui rigui wonande kay e leydi Sénégal kam e Sénégal naɓe saabu Ismaïla Sarr e oɗo saaha wondemo pettowo karallo walla pettowo ngana e oɗo saaha toon to club makko ɗo ganduɗa kay o gañima e oɗo dimanche jawtuɗo e jande nde arti e ɗin ɗon club aji toon to Europe anniyiɓe ɗaccidde jour aji ɗiyete yontere ko adi on ɗon coupe d'Afrique des nations
baɗo bitande holko jogori wonde darnde omo ganduɗa kañum woni e Pape Thiaw hakkude muɗum e din ɗon kolobaji ganduɗa ganni ko ɗaccidde jouraji ɗi yontere ko adi puɗɗugol hono on ɗon compétition woni Coupe d'Afrique et des Nations ɗum ko namdal ngal waɗi musidɓe men e jayndiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni e jayndi record quotidien bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kemno rubinolade ko sifa e kelle gadane yoga e jayndeji leydi Sénégal adi meɗen e rubindu jayndeji wonata ko janggo soko geno haji ko adi nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewindade programme uji ɗi Pindi TV so tawi waktuji 13 yoni ma en gartuɗo gam yettinan ɗon kabuji moɗon e ɗemgal Pular adi meɗen e rubindu jayndeji wonata ko janggo soko geno haji min mbi on jokke ɗoftade kam e rewindade programme uji ɗi Pindi TV oɗon jejjite wadde abonné commenté kam e partager Allah jarama on jarama en jetti dendagal walla ɓe commentaire to sengo commentaire uji ɗi e mbadi kuftitindi